jeɗɗi fawisilmaji capan e nayyi bakkilla ɗo leydi Sénégal. Bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko edi silmaji nogay jokkoji hen joni ndi en keɓan silminde hen koɗo meɗen hande no wiye Angélique Kidjo e kanko mo debbo noon jimmowo jeyaɗo leydi Benin ɗeɗo ñalaɗo mo tawano ɗo leydi Sénégal e joƴƴinde salnude fedde makko daraninde wallude e rewɓe e sukaɓe e rewɓe. Caggal majjum en jaɓɓoto kanko Oumar Mamadou Sow mo jangganeno ko winda e jeyindeji ɗi timminiren wiyete ngo jokkitade hono jantoje meɗen pawide e banggal margal dabaji nde hande nde to leydi Tchad woni ko paaɗen ene fawi e dow hono tiɗalaji ɗe weltere hawalu waddani hono kamɓe maroɓe dabaji ɗum woni e egguru hakkude e gure na dow leyɗe e leyɗe. Faɗe nden noon bisimilla mon e yeftere coftal ɓalli. E yeftere coftal ɓalli Oumar. Naam Ablaye Sow Dikko a yettama ha ɗo noon ɓeɗi hen goɗɗum ɗum bisimilla mi haaɗi ɗon bisimilla ma e kabaruji coftal ɓalli en puɗɗiran hono Ligue des Champions ɗo Afrique ko noon tigui Abdoulaye Wydad eɗen gandi ko diɗɗal ngal Casablanca pamiɗen kay e leydi Maroc ina wayno noon eɓe jogui yakareji mawɗi heddade e defiyol mabɓe gongal e juuɗe mabɓe ngal hayso tawi eɗen gandi Al Ahli mbo leydi Égypte foliɓe nde tawno koye kawral timmode kono ko jahol e duttol woni franfinkore aller retour jahol ngol noon ina wayna ko ɓen Égypte naɓe mbiyen pooliɓe kono kay eɓe jogui kamɓene fartange wawde yoftade ñande 11 nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe jogori ina wayna fottude e kawral mabɓe duttal ngal ina sikka noon so tawi ɓe ñiɓi koyɗe no fewi kamɓe Wydad mbo Casablanca ina wawi ɓe jofto ɗiɗi e gotel ɗiɗi e ndigi mbiyen ɗi Al Ahli waɗi ɓe gam ina wayno ɓe mbawa artude yeese e yadude e ngal ɗo deese walla en mbiyanna balɗe joyi woni ko heddi e fuɗɗugol ko noddete mercato ko noon tigui ko ɗum saabi hewɓe e ɓe ganduɗa ko heptinaɓe e latta ballon e mercato noon pamen ɗon tan eggirgal ɓeɗo fettoɓe na mbiyen waɗoɓe fijo latta ballon baɗono Lionel Messi so ɗum haalama o miije ombo tijja toon to Al Hilal toon to leydi Arabie Saoudite caggal kay nde ɗum haala kono noon laatima wonde ina gasa taw koto FC Barcelone o jogori ruttade caggal nde jiknano makko gorko e joguiɗo alhaali makko kolliti wonde tabiti imugol makko to Paris Saint-Germain kono noon ɓe jewtidi e FC Barcelone to ummino gam omo rutto toon ina gasa ɗum so waɗi bettata a jarama koɗo men hande Angélique Kidjo o yo debbo noon jimowo jeeyaɗo leydi Benin golle makko haɗan tan e jimi omo jogui ɗum hono fedde noddirtende Batonga nde fedde daranide guilla hitande ujunaje ɗiɗi naɗo darnade guilla hitande ujunaje ɗiɗi e jeegom immaɗe mayre yo wallude sukaɓe rewɓe e rewɓe e ɗeɗo ñalaɗe ƴaɓɓire joni nde kanko Angélique Kidjo omo tawano ɗo o Sénégal joƴƴinde saldu nde fedde ko foti sukaɓe rewɓe e rewɓe ujunaji taton keɓan balligo fedde makko nde diwaldu Kolda e Sédhiou woni adoto hemde ngal ballal kanko Angélique Kidjo woni koɗo meɗen hannden omo jaabo e fandu haala Moussa Oumar Bari joni noon oleltal firti haala ka e fulfulde Angélique Kidjo caggal nde calmin mami heɗeni ɗo e King Fahd Palace gam fuɗɗade golle fedde nde darnuɗa tawi ko wiyetede Batonga miɗe humpa no fewi ko yiɗi ko foof namdalam holko firti Batonga beele ko ɗum ɗemgal ma walla ko ɗum konngol tan Batonga wona e ɗemgalam ko konngol tan ngol cuɓimi ko konngol ngol cuɓimi e saaha nde garmi collége ko ganduɗa e haalullaji e wiide ala ko mbaɗatmi ɗo e jalkite kewɗe e ko way noon Batonga firti tan ko wiide hay goto wawa wiide ko ni mbaɗatmi so tawi mbiɗo todduɗal jangirgal min wona ko cuɓimi wonde tawa wona goɗɗo suɓoto ko gonanmi ko ɗum firti Batonga fedde ma nde darna ko guila e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom holko saabi joguiɗa pellital ɗoftude rewɓe walla mbiyen wallude rewɓe mi puɗɗimi nde mi fuɗɗima ɗum e nder leyɗe 5 min mbaɗi Benin Mali Cameroun Sierra Leone e Éthiopie gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom ha hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 kala e saaha ko e pelle dowri gollatmi
ngam ɓural sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ngala doole tawi ko e nokkuji certuɗi e yeru to Éthiopie to Addis Abeba miɗen jogui fedde wallitore sukaɓe wiyetende Seed the Children e to worgo leydi ndi miɗen gondi e juɓɓuɗi fedde noddirtende Mexico ɗe pelle ɗiɗi jiidani juɓɓudi sabu ko woni worgo Éthiopie wona ɗum tawata e nder Addis Abeba ko ni min puɗɗi gollirade mbimi ko mami yaade e waylo o e ko woni e dingiriɗe mi gollotto e sukaɓe rewɓe e gure maɓɓe min ƴeewo holno juɓɓiɗi amen yarata caggal nde mbaɗmi ɗum duuɓi seeɗa e ko gonmi ambassadeur e nder calɓi windere kala e saha ko leyɗe kaaloje français Afrique ɗe ngoni caggal wadde wondemi kaalowo franciri mbimi mi fuɗɗoto golle am e nder leyɗe kaaloje français ɗe min ngari Sénégal e diiwe ɗe min jogori fuɗɗade golle ɗe ko diiwe cattuɗe heewi welsindare to banggue jangde sabu dewle keñoraɗe wadde ko arde min namno sukaɓe rewɓe ɓe holko ɓe jiɗi caggal nde jangumi université puɗɗimi ndi juɓɓudi pawimi e hunde nde wonde fedde wiyetende Population Council darnuɓe fedde wiyetende Girl Rooster ɓuri nimi ko yaade e wuro Dowrowro waɗugo ujunnaji 5 neɗɗo mi anda holko sukaɓe rewɓe ɓe jiɗi ko taariɓe min namnoɓe min namnimoɓe ɓe jaabima jaabowol ngol ɓe mbi jin ko heɓe jiɗi jangude kadi ɓe keɓa nokku ɗo ɓe mbaɗi julagu woni yeyde ko nden min puɗɗo rokkudeɓe kaalis ngam ɓe puɗɗo tawo wona ñamande hande min teskima to Benin so tawi min dokki debbo ujunnaji 20 ombo heɓa 120 ujunere gartam elle génère 600 000 de bénéfices. Eyyi no mbiɗa ni ko gam yajnude fedde nde kono e nder leyɗele Afrique ɗe foof holko saabi cuɓiɗa Sénégal? Qu'est-ce qui m'encourage au Sénégal, c'est l'équipe qui est en place. Ko saabi pellitmi arde Sénégal ko kippu darnaɗo o wona min suuɓi ko kippu o suuɓi Sénégal hono min gollirta ni to Benin ko hono noon tan min gollirta ɗo e Sénégal tawi ina wondi e wattorde hakkille ko ɓuri ko hertorade en nokkuji ɗi ɗum woni holno min jottorto ardiɓe diine ɓe jomen galleji ɗi worɓe yummiraɓe yimɓe foof ngam min pamminaɓe wonde o suka debbo min mbiyañi tan ɗum woto teddin jignaɓe mum walla woto heɗoɓe kono ko okkude ɗum fartange fewnude gurdam mum ngal ballal ngal min gaddata faade e mum ma ɗum wallu ɓesgo mum diwan mum e yaajede leydi mum. Angélique Kidjo ina heewi yiyede e nder jewte ɗe mbaɗata e ayawoji haɗa jingana Afrique no feewi holko saabi joguiɗa ngal pellital? Parce que je suis né dans ce continent. Sabu ko e nde duuni jibinami somi woni Angélique mo ganduɗon saabi ɗum ko nde duunde Afrique muynumi mi ala hay kersa goto wiide komi Afrique najo so yiɗi taw miɗo jogui passeport aduna o foof haɗata komi Afrique najo ko ɗo jibinami ko ɗo nehami komi faaro jiknaɓe am yimɓe wuuro amen mbi kam haɗa jibadina e mbaw ko woni yimgol ɓe mbi ko yomi sarɗum e nder adunaru ndu foof ko ɗum gonmi e wadde ko hono noon e pellitalam faade e sukaɓe rewɓe ɓe gila komi cukalel to duɗal jangirgal nenam e babam goni adiɓe wiidemi so tawi a jangani a yimata sa yiɗi gona hoodere aduna o foof sa ala seedantagu haaju amen ala hen e nder ɗum ɓe ballimi e oɗo saha so tawi a walli sukaɓe rewɓe gonɗa tan ko wallude galleji sabu aɗa andi debbo wonani ɗo tan ko jignaɓe mum hande mayi foof minen min gonanani ɗo tan ɓesgude amen kadi kala ko debbo wawi wadde so okkama kalis ngam fewnude o adato fewnude ko ɓesgu toujours et en premier dans sa famille. Namdalam cakkitingal ko ɓoyani ko a heeɓi mbuñaari noddirtede Pala Musique holno jaɓɓoriɗa ɗum? Les prix sont là. Buñaaje ɗe ko heɓtinde golle gonɗe e waɗede ɗe hollirani golle ɗe ɗum firtani tan Angélique hanti haɗa wawi yaade jooɗoyɗa ala e min ɗum ko wiide haɗa wawi wadde ko ɓuri ɗo e kadi mami jok Et je vais continuer. Angélique Kidjo a jarama. Merci beaucoup. a jarama. A yettama sanne Angélique Kidjo kanko wonno koɗo meɗen hannden o jimowo ɓi leydi Benin e fandu haala Moussa Oumar Bari mo wonno o leltalla firtuno haala ka e fulfulde ko winda e jayndeji. ko winda e jayndeji ɗi Oumar Mamadou Sow a salminama e ɗimmol a salminama. A salmitama e ɗimmol Abdoulaye Dicko. E fa hanna jayndeji ɗi ana garta e kabaru Sénégal hono hen andi leydi hani wadde
ha yalta e ɗe caɗele. Ko noon tigi Abdoulaye, hayso tawi hutorgol internet o koko ustano feewi e oɗo saha ha joni won e fitinaji ina teska e dow yogo e mejaji rendo kam e won e jayndeji bindoji e dow internet o. Won hen ko wayno jayndi Le Quotidien ina joppo lundiɗo laamu ngu Ousmane Sonko mboɓe tuumi yidde addude hari hakkunde ɓesguji Sénégal ɗi ete ɗum hay goto anda ko ɗum jogori jibinde saabu fulɓe ne mbiya weddere witake haɗɗo. Jayndi Dakar Matin to banggue muɗum holli wonde laamu ngu taƴi internet o ko yogo e wakkatuji e yeyam dow laagu ɗum ɗo tande ko ɗon ɓe payi ɗum ngam noon yidde laamu ngu tabtinde laamu wawnere e lundade démocratie wattu ɗum Demba Harji. Laamu e lundiɓe laamu banggue fof ana tuumi banggue goɗɗo sabatɗi fitnaji caabiɗe mayde ko foti yimɓe 16 e wijjede Le Monde. Eyi e biyol Abdoulaye Seck horejo walde Amnesty International e nder Sénégal wonɓe e gollude e oɗo saaha gam andude mbiyen waraɓeɓe e sababu mayde mabɓe. O holli hewɓe e ɓen mbarda ko kuri gongo lando Pastef mbo Ousmane Sonko yaawi mbiyen jopade laamu ngu peɗeli e wiide ko waɗi ko fof ko laamu Macky Sall tekkirundi woni noon sababu eɓe jokki namnade yo laamu ngu roto golle muɗum. Le Monde Afrique ɓeydi hen wonde laamu ngu waɗani ene wayna waɗani ɗemgal muɗum e pos eɓe gadda jabuli mabɓe ɗiɓe ndewnata e jayndeji ɗi fewde e nde limori e mayɓe e pinnitorɗe ɗi. Jagorɗo kalfinaɗa gueɗe nder leydi kam e kisal ɓesguji ɗi on woni Antoine Félix Diome o wi ko jungu saysayeɓe kam e jananɓe ina e nder oɗo alhaali kono o rokkirani mbiyen ko ɓuuri ɗum e to batte kibiruji ɗi o sakti ɗi e wi makko ɗum toɗɗi ko ndenagu. jande nde kadi ina wayna haali e alhaali Seydi Gassama mo catal Amnesty Sénégal ha joni o wi ko ɓuuri bonde nani yeeso men e wi makko gueɗe ɗiɗi ina mbawi huɓɓude leydi ndi. Goo so tawi Ousmane Sonko fawama jungo nawama kaso, ɗiɗi o noon ko so tawi horejo leydi ndi Macky Sall lollini ko ɗaɓɓo mandat tataɓo. Lamdangal woni hono ɗi tiɗalaji ñawdirte. Le Monde Afrique ha hande ina lamɗo holi fof bawɗo safrude ndeɗo ñawande. CEDEAO koko tuggi koppi e oɗo saaha usti dole mum ko rafi démocratie e yogo e leydi tawade muɗum. Laamuji fadde gonɗi Mali, Guinée kam e Burkina mandat tataɓo mo Alassane Ouattara ina wayna jibinɗo haala toon to Côte d'Ivoire. Leydi France kayni ina ronkani ɗeɗo leydi ɗi jimi. Leydi e dowlaji dentuɗi ina yiɗi wadde masala ha kayni ngam ɗum ɗo ina usto mbiyen. A jarama. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtaɗe kabaruji meɗen hannden talatare jeegom ɓordu e hitande ujunnaje ɗiɗi e noga e tati gonno ɗo o leydi Sénégal altinere kegen du hono deƴere woni ko tawika e leydi ndi fay so tawi hono golle na mbiyana gollirɗe kewɗe yeeru bankuji cuuɗi jangguirɗe ko nande muɗum e ko heewi hen heddino e uddade altinere e kegen e le majjum ɓiɓɓe leydi Sénégal tawaɓe caggal leydi ndi e haalanana en foof ana noddi kaldal yalla kawral ana heeɓe deƴere politique e hemte to leydi Mali gallude mofti e koro hakkundere leydi ndi altinere kegen luuma natali jeeyirɗe udditali saabi hono yeeyoɓe jiiɗi hollude mette mum en laamu leydi ndi mette caggal nangguere kaki mabɓe sari e yamirɓe totte jonnan ɓe tottaka. jantore ɗiɗo ɓerde e jantoje men pawiɗe e margal dabaji nde hande nde e leydi Tchad gonɗen ende fawi e tiɗalaji hono keɓeteɗi egguru dabaji saabe e weltere hawalu e tawtere du rafi ndenago ndu egguru ana wadda wakkati foof firina hakkude remoɓe e duroɓe ko wawi jahti sabade mayde yimɓe e wakkati. Bako Moustapha gotoɓe e RFI fulfulde to Tchad waɗani en jantore mawde. Toɓo famɗiti hokkere sati nangue ɓuuri sembe dabbaji tampi ko nyama ɗum jo'inayi waynaɓe nda ɗum yiloto gure e gure gam dabbaji keɓa nyama jara ko haɗata ɓe joɗago nokkure woore nder maɓɓe ɗuɗɓe gaɗi werde e lesdi Tchad toyi iwde maɓɓe. Ousmane Abdoulaye mi iwno ha lesdi Niger mi garnoɗo ha lesdi Maiduguri ɗo durgol gaynaka jotta haala fitinaji Boko Haram ɗo farti himɓe fuu min doggi toon min garta extrême nord Cameroun ko min garta extrême nord Cameroun ɓillaji ɗon juru hakkunde waynaɓe ɓe remoɓe ɗo fitinaji ɗon babal wala babal durgol wala gese ɗuuɗi ha ɗon guyka ɗuuɗi ɓe taxe ɗo ɗon
ɓeɗo garama ɗo ceede man ɓeɗo garmanayi faɓɓude sembe jotta min dilli extrême nord ɗo min garti ɗo Tchad ngam tefugo inhaji durgol. Tchad kam no wodi dama. Brahim Yusuf Muhammad gonduɗo be waynaɓe be duroɓe ha lesdi Tchad. ɓe ɗon iwa Ersia ɓe nasta Chadi ɓe jaha ha woylari Chadi duumol o wakkati deydey dabbunde ɗo ɓe lora feere bo ɓe ɗon gara daga Nigeria. Ayi Nigeria waɗi fitinaji duuɓi ɓadiɗo on waynaɓe ɗon gara ɓe dabbaji mumen gam soyende to dare to ladde ɓilli ɓe gara ɓe natta ɗo ɓe kewtamin ha ɗo woɓɓe bo dilla magal lesdi fombina toon. Ko ɗuɗa wi'ego dow durowo be demowo ɗum goɗɗo goto ɓe ɗon bana nyindere be ɗemgal amma be non fuu ɓe ɗon gontiniri muskilaji catuɗi. ɗume waɗi ɓe narrata ɗume jum wadata ɓe? Ahmad Mahammad Bete mo ndemri. Demowo be gaynako ɗum nyiri be li'o nda o mari kusel nda o mari gawri. Ta mari gawri a yiɗi kusel, ta mari kusel bo a ɗon yiɗi gawri. Hakkunde majum kanjum ɗum wondu ɗum ceedata. Amma mo ngesa jaɓata mo bahime wonnanimo be laddur. To o wonnanimo foroy o wi'a a niya o waɗi gam ngesa ɗum dillata ɗum yaha tawa bahime ɗum sai ɗum dilla ɗum yaha tawa ngesa. Ha lesdi Tchad bana ha lesɗe goɗɗe feere gendal hakkunde mo gaynaka be mo ndemri ɗuɗayi welgo. ɗum waɗi bonon daji catuɗi daga jokkirle ha kaɓe yaake feere ɗum waɗa mbar hoore. Abdoulaye Suleiman Durowo. To a yahi a hoɗi fuuka a rimdi jango a wittoyi a tawe ngesa bo ta a wonni shiwarre ohre a yoɓa shiwal 10 nda ndiyam bo wurgo ɗon a heɓatano ndegoroɗa jaraɗam maayo a heɓata ndegoɗa maayo ngesa haɗi maayo ko ina ɓe gaɗi jarde gada général say colonel nagge to nasti jarde taƴi mongo higo oti a yoɓa 50 a yoɓa 60 hukum mongo higo oti ɗo ɓillani waynaɓe ko tere ohre bo gal lak deydey lak man nda fuɗo a rara waynaɓe ba maɗa mbi'a a durata fuɗo ta wi a duray fuɗo bo ɗum wadde miskila kanjum waynaɓe ɓillake e leydi Chadi waynaɓe dulli no mbaɗa e leydi Chadi ɓe nawni ɓe mboyi ɓe dulli to ɓe daro kanjum nawani waynaɓe remoɓe ndiwi waynaɓe. Ɓillaji ɗiye fayinta waynaɓe be duroɓe mari ha lesdi Tchad. Brahim Yusuf. Goɗɗo feere marayi gonga feere goɗɗo ɗo yi'a gaynako ɗo yawta ɓe dabbayel yaha wulla dabbaji ɗi dogga nanga gaynako fiya wala ko waɗayi. Andi en godi sharia en godi kanun sharia ma waɗi goɗɗo yo rene dabbayel muɗum jemma jowum ngesa rena ngesa mum nange amman Chadi ɗum tawaka an ko nde sey ndena dabbayel ma an tan. Nde wullandu yottoyno e gaynako gurel ngel walla koma e gomnati noy ɗum hitirte? Blama Bello. Mo nayi o meyi seɗɗa o meyi ko ƴombal gotal bo o ɗo yoɓa soirée kam komo famdi ƴombal gotal ni o yoɓa soirée min wonɓe hakkude bo min nawnuɓe Syria taƴata poroy abada. Jonta kam noy hani waɗego heɓa ɓillaji hakkunde gaynako be demowo timma? Brahim Yusuf. Enen ɓe ɗummoto daro mbasoɓe ɓe nana ɓe paama ɓe ndentoro jode jam ɓuri fitina ɓe jiya bo konoji ɗin ko ɗi gaddata ɗum kimɓe poti ɓe paama ɗum. Ahmad Mahammad. Sai laato ɗum wara gomnati raara hakkunde majum toyi ngesa herrata toyi mo dabba herrata to ɓe laawol ɓe ndegoroyto o ɗalani ɓe laawol ɗo ɓe jahan ndiyam o ɗalanimo ngesa nda babal maɗa ɗo o fawɗo remu ɗo ɗum waddanayi min kayru laato yeeso min ngala fitina hakkunde amin be ɓe min gondi. Jam ɓuran jumri welgo ndikka sulhu ñidda dow kiita wooɗa. To sulhu ñiddi neɗɗa ko luttan amma to kiita wooɗi sey Allah. Bako Mustapha Njamena RFI. Fulɓe yaynaɓe nayi joman joy cogo jaɓe en kiwre nanal ndewre ñamal ka nayi cureke nayi kajeke nayi tapirteɗi woni tapire boggi taweji jamma bunaji en ɗogo non aynaɓe e duroɓe ngol woni jimol kanko Abou Djoubade
pawigol e nde jantore bako Moustapha to leydi Tchad jantore ɗiɗo ɓerde ɗum woni jantoje meɗen pawide e banggal margol dabaji. On jarama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde. Salou Diaw Dia anda gaynako de ana gaynako aywa a jarama enen ɗo e silma e capantati e kabaruji goɗɗi.